Awal kono sa non jato numéro 6 o toxil changement au CFR. CFR ni numéro sapena iko numéro na kase gonati e tingangala. Beia mope suo pas gosia. Ai no gosia. Suo mope ani and bara CFR rahma va pas na madam bismillah. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe ha joni mbaɗa oɗo kalfinaɗo fede fede jiya jogui mbaɗogal oɗo gordiya jogui mbaɗogal ha joni mbaɗogal nane digirogal mbaɗogal mbaɗogal dugude tous sikki Allah bandiraɓe musidɓe tedduɓe ha joni eɗen ciftirogo Sokho FC nirno hande sikki ala ha joni ala fundiɓe ufnude escoko hay goto laddani hay bitiyel gotel ha joni eɗen jogui kono ko fayde gonno fewi jimɓe fewi ha joni mbaɗogal nayi tinnagal walla numéro 11 salmude numéro 11 numéro 7 numéro 7 andude numéro 7 marnal ngal yetti numéro ngal sibaji simanno waɗa golle makko pappamle miijo sikki ala eɗen gandi darde makko golle makko ha temo tonde wiye Diady Mixtape TV on addunon kadi fawdine Allah ay